بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن جتي الله سبحانه وتعالى تودو إن جولي النبي صلى الله عليه وسلم. caggal ɗum en jowti dendegal yeeɓoɓe télépianal wonɓe e lemali e caggal mali fof oustad e ɗum woni ko gaddanɗa alsilami en yeeɓoɓe télépianal ɓe hannde. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الفهم أي ألفا قورو شغل يتري الله سبحانه وتعالى أي جل النبي صلى الله عليه وسلم إن كلمني كلا سكرا ميدن يوب إن جود aya caggal ɗum hono darsu mo jaate e muɗum hannde en jahan e dow hono wakkatu goduɗo hannde o ko hani haalede e muɗum on no mborɗen waɗirde ni aya wakkatu pewtuɗo o sangaji en gaɗana hono darsuji ɗi ngala wakkatu hono banggal juldeji en kañum e jikkuji lobbi aya sangaji ɗu wakkatuji ana goodi so ɗiɗo wakkatuji gaari fof en ɓaman darsu ko hani waɗede on sanga ina darsu mo ɓamɗen hannde ana yaaha e dow korka onno allahu tabaraka wa taala honno o haaldi ley aya mo garten fa janggen joni o honno juldeji ɗi mbaji borini ayo korka kañum ɗo o wi kañum ɗo ana wajibi o wi ya ayuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun ayyaman madudat. nden o wi korka ana wajibi e moɗon onon alsilami en ɓe honno korka wajibori e eɓɓiɓe ɓe nden no aya o holli korka yo farilla noon nden no wona enen tan ɗum woni hono ɓe korka wajibi e muɗum sabi o wi kama kutiba ala allazina min qablikum hono eɓɓiɓe no laati ana wajibori e mabɓe ni honno ana wajibi e muɗum onon to nden no korka honno andirɗen ni nuyle alislam mako ɗe yo joyi noon arande hen fo jaɓande allahu subhanahu wa taala kañum e nelaɓeɓe ɗon jonka al iman ɗon shahadatu an la ilaha illa llah wa anna muhammadan rasulullah nden no jokka hen julde honnoon zakka kañum e korka kañum e hijji aya ɗi to ana jogui kañum en ka daiman hono ɓi adama sona gonɗa e majji wakkatu foof ɗon jonka imanu billahi o shahada o banggal Allah to kañum e banggal annabaɓe imanu ka daiman sona tawi aɗa wondi e muɗum a joddoto hen honno a leldoto hen honno da immodoto hen to joni noon hono ko heddi ko banggal ndeɓe keddiɗɗe julde wona wakkatu fof wajibi ema juula ana jogui wakkatu muɗum aya honnoon kora kañum ɗo eley hitande aya honnoon du banggal zakka kañum ɗo hono noon neno wakkatu pewtuɗe joni o korka woni ko fewti ayo so wiyama korka ele banggal lugha arabiya ɗo jonka nantade iwde e hunde aya so a wi sumtu ani cheyi mi hoori iwde e hunde mana muɗum nde a nantike iwde e hunde nde honno wi inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya
aya nenno e banggal hono fiqiyinkoɓe modi baɓe sariya so wiyama korka fu o wi al kaffu an shahawatay al batni wal farji min dulu'il fajri li ghurubi shamsi bin niyyati taqarrubi ila Allah ta'ala aya so wiyama banggal korka hedde fiqiyinkoɓe to fu ɗum yoppude ñamdu kañum e yardu e banggal rewɓe tawi anni ana soomi hen a anni ke a dewro ɗum allahu subhanahu wa ta'ala neno so wi a ñaama e a yarayi ka a anniraki ɗum dewal Allah fu ɗum laata ko dewal Allah neno korka kañum ɗo naw'um min al ibadati aya kañum yo noone e banggal dewe Allah kama yu'badullahu ta'ala bir ruku'i was sujudi was sadaqa fallahu azza wa jalla yu'badu bil ju'i wala hadashi wa tarki sahawat aya honno dewreten Allah subhanahu wa ta'ala bangal juude kañum e korka ni on noon fa joni omo rewre e yoppude ñamdu kañum e yardu e kala hono ko warta bangal tuuyoji fof ɗum ɗo du yo dewal Allah gongal aya ɗum woni korka eno alfahama honno kalɗen ni ɗum ɗon ko jiɗɗen yaade e muɗum hannde aya korka honno mbiɗen nuyli alislamaku ɗe yo joyi noon aya ngal ɗo nuygal e ley hitande fof e ngal wara e meɗen laawol gotum ɗum ko jiɗɗen yaade e muɗum hannde inchallah famama sanne oustade honno mbiruɗa ni ni so wi Allah subhanahu wa taala to ɗo yo muyɗo neminde ɓiɓɓe adama en nden no hunde fuu ko andi nema ana heɓe e ley muɗum fuu o waɗi ɗum e ley dewa makko sanne fa ɓiɓɓe adama en ɓe keɓa nemade jaati nden no korka du ana jeeya e nemaji jaati mawɗi e ley nemaji banggal ɓiɓɓe adama en sanne nden no an jeeya e sababu ɗum o farri korka e dow men fa ɓe nemoɗen nam ay nden ɗum woni ko kanɗe haalde e dow mum hannde inchallah yo moƴƴere mawde noon sanne sabi so jama o heeɓi faami honno joguitirto hunde nde ana waltina haqqille ɓi adama dewowo Allah sanne sabi dewowo Allah sana jogoɗa taƴaral so haqqille ma waalo e dewal maga sanne tan sikki ana heewi e ma tan aɗa tampa ko dewɗa fuu tawana hono haqqille ma o walaki nden keɓuɗa laaɓal hunde nde fuu ko golluɗa fuu tan haqqille ma na waali e golle ma sanne neno korka o yi furida fi sana asaniya min al hijra ayo korka o farrama e dow annabijo kañum e tomontare muɗum hitande ɗiɗo ɓerde hijra nde ɓe iwno jonka makka so ɓe jeehi madina nde ɓe Allah yogaje ɗe ɗeɗo parrama e dow maɓɓe kanko annabajo e dow sahabaɓe kañum e tomontare nde ɗen dewa parrama e maɓɓe tawi on saga makka ɓe goni ɗum jonka banggal hono tawhidi wotimɓinde allahu subhanahu wa ta'ala jonno dewe goɗɗe kasi ana ngoodi ɗen ɗo parrama e maɓɓe caggal ɓe iwi makka ɓe jeehi madina ana jeeya hen aya ngal gonɗe e muɗum hande ngal ɗum korka ay nena korka farrama kanko annabajo o e hitande ɗiɗo ɓerde e hijra annabijo sallllahu alayhi wa sallam ene so en paami ɗo fo ɗoni jonka ɓe gaɗi ko foti duuɓi sappo fayi ɓe pawɗe ɓe korata korka wajibaki e maɓɓe nene jonka duuɓi hono sappo goɗɗi kasen ɗi ɓe gaɗi madina ɗi na duuɓi jeenayyi ɗon ko korka farra e maɓɓe dewe Allah nde ana jipporo seeɗa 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 aya arande fuu nde o warnode o wi jama o jaɓaka yimɓe fuu jaɓa Allah yo gooto aya ɗo wonno ko tiiɗani ɓe sanne sanne o heeɓi yimɓe seeɗa aya caggal mum jonka dewe ɗe ana jonka ana jippoyaade o wi fa sama rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam 9 ramadanatin ijmaa ya kanko annabijo alayhi salatu wassalam nenno o hooyi korkaji jeenayi woni ko o hoori ɗum woni ko jonka hono ko moɗi baɓe fof hono kawri e dow muɗum saabi hono mbiruɗen joni nde ɓe gonno makka nde nden korka wajibaki e maɓɓe ɓe gaɗi toon duuɓi maɓɓe 13 omo nodda jama o faade e Allah ayo tawhid manama gotumma ko Allah ɗiɗo duuɓi 13 ɗi fuu korka wajibaki e maɓɓe nena caggal ɓe ewi makka ɓe jeehi madina hitande arandere nde nden du korka farraka saabi o wi korka farrama e ley hitande ɗiɗo ɓerde hijira makko kanko annabijo alayhi salatu wassalam nenno so tawi en paamiri ni fo hono korkaji ko hoori ko yo korkaji jeenayyi noon ay ɗum saabi daiman alfahamma eɗen kaala hono banggal dewal Allah wona hono heewi sanne o wona ɗum ƴeewete ko ƴeewete jonka yalla ngal warrama ngam Allah
ngal warrama no ngal haani warde ɗeni sabi sona ɗum fewi enen joni korkaji ko korɗen ko ana ɓuuri ko annabijo hoori ko sabi kanko korkaji jeenayi woni ko o hoori ka ñande dargal wiyatake yalla homo hen ɓuuri hewde korkaji naaɗo homo hen ɓuuri hewde julleji ko ƴewetede fe sawi hitande wotere on ko ganduɗa eɗe diina alislamako yalla ko natɗa ko ɓernde nde ana laaɓi henna anni o ana woɗina yalla a waɗi honno hani waɗirede nina e hijjiji ɗi hijji goto woni ko o hijji ayo nenno ana woodi e ley yimɓeje ɓe hannde hijjuɓe ko foti laabi noogay ay wona ɗum ƴeewete joni so tawi an alpha guuro hijji goto woni ko kijjuɗa aya alpha hamma waɗi hijji ko foti sappo na noogay min ɗum waɗi hono majji ɗum ɗo fof ko ƴeewetede yalla hijji o no hijjirani yalla noon hijjirtena o warrama ngama Allah na jonka waɗama honno hani waɗirede ɗum ko ƴeewete wona banggal hono keewal ngal e ley majjun o wi wa sabata fi sahihi al-Bukhari anna arabiyan jaa ila rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam sa'ira ra'si yama arabu goto na ɗum baadiyanke waɗi e makkanko annabajo o nde o warnode o landi o wi akhbirni madha farada allahu alayya min as-salah o wi annabijo haalnamo yalla hoɗum ko wajibi e makko hono ko Allah farri e makko bangal julde nen no annabajo o wimo as-salawatul khams illa an tadawwa shay'an o wi hono ko wajibi e maɗa hono sa a waɗi fuu a heɓan jobdi muɗum a heɓan baraji muɗum sa a waɗa e ɗum du hono jukkugo ana wajibi e maɗa ɗum ɗo ye juule joyɗeno salli fana wona ko fuɗɗira kañum hecci juule ɗe fo nde wonde julde nde annabijo adi julde e banggal farillaji jonka salli fana lasara kañum e futura kañum e safa ko e beete ɗum ko wajibi e maɗa o wi sona so tawi an e hoore ma a muuyi fa ɓeyda hen de so tawi a ɗofti ka ɓeydi hen hono ko ɓeyduɗa ko ɗum ɗo yarata mere ayo ɗum ɗo ɗum baraji mum ana woodi naafilaji gatteɗi ɗi sa waɗi naafila o yarata mere ka hono Allah ka hono ko farri e maako o wi juule joyɗe noon nen ɗum farra e makko kanko ɗum farra e meɗen enen du ɗum farra e annabijo alayhi salatu wassalam caggal mum o landi on kasi o wi akhbirni bima farada allahu alayya min as-siyam o wi on humpitamo yalla hoɗum ko wajibi e muɗum korka yalla hoɗum ko farri e muɗum o wi shahru ramadana illa an tadawwa shay'an ayo nen o wi lewru korka ndu tan woni wajibiɗo e maɗa gaɗa ayo ndu woni jonka so tawi a yoppi ɗum fof jukkugo ana wodanma o wi illa an tadawwa shay'an sono so tawi an e hoore ma a muuyi a hoori goɗɗe kasen ɗe ndena ɗum du so tawi a waɗi korka naafila ɗum du minen du min ɓeydente baraji hano ko gaɗɗa ko ɗum du yarata mere caggal mum o landi o wi akhbirni maza farada allahu alayya min az-zaka o wi zakka ne yalla ko ɗum ko wajibi e an e ley majjun annabi sallllahu alih w sallam haalnimo ko wajibi e makko banggal zakka honno defte banggal fiqiɗe e gaddata e banggal tafasiluji muɗum nen o wi fa akhbarahu rasulullahi alayhi salatu wassalam bi shara'i l-islam hono ko o landi ko fu annabijo haalnimo kanko ɗo cakkidde haala makko o wi wallazi akramaka bil haqq la atadawwa shay'an wala anqusu mimma farada allahu alayya shay'an e o wi kanko o wi wallahi hono ko Allah wi ana wajibi ko wajibi e makko ko o waɗan fof ka wala ko o ɓeydata hen wala ko ɓuytata hen ni wonno o wiiɗi ay nene e ley majjun annabi alayhi salatu wassalam wi aflaha in saduqa aw dakhala al janna in sadaq ay annabiji wi ko o wi joni ko so tawi o gonɗi e majjun fu o natana aljanna a waɗi hono ko wajibi e maɗa ko fe hunde wala ko ɓeyduɗa hen a yoppi hono ko Allah harmini ko ɗum tan nan annani aljanna wona ko wajibi ko a waɗi so a waɗi ko wajibi e maɗa ko aya honno ko Allah harmini ko a seli e muɗum ana tan aljanna o wi sikki fo wala hen nen o wi oɗo hadisa mo jannguɗen joni o o wi dalilun ala anna man adda al wajibati wal fara'ida wa taraka al muharramat fa huwa najin wa huwa min ahli al janna li qawlihi alayhi salatu wassalam aflaha in sadaq aw dakhala al janna in sadaq ayo o wi hadisa o an holla bi adama so tawi a tinniki a waɗi hono ko Allah farri e maɗa ko
a seli hono ko o harmiɗe maɗa ko sikki fof wala a natana aljenne honno hadisa o haaldi jonni o wi ɓen yimɓe du humul muqtasiduna wa humul abrar aya ɓe woni yimɓe lobbuɓe ɓe woni banggal hono muqtasidu en du nen eley majjum o wi so tawi a ɓeydi hen naafilaji ɗi caggal a waɗi farillaji a ɓeydi hen naafilaji oɗo o natana aljenne o heɓa aljenne jirwuɗo ɓe woni ahlu darajati l aliya ɓe woni joguiɓe darajaji mawɗi sanne sanne ɓe woni hono saabiqu en jonno so tawi jomum o hono ko wiya hono ko wajibi e makko ko wonko o naqqisi hen honnoon ko harmi ko ɗum ndu omo waɗa jonka omo waɗa ko wooɗi ko omo waɗa ko boni ko omo jillodiri nenno o woni zalimum li nafsihi on toñiɗo hoore muɗum ka pelle ɗe ɗe fof hono ɗe natana aljenne ka honno aya oɗo haaldi o wi summa awrasna alkitaba allazi nasafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khayrati bi idnillah dhalika huwa alfadlu alkabir jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawir min zahab wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir aya o fecci jama o pecci tati o wi hono deftere makko qur'ana nde o hokkinde hono ɓe o suɓi e ley jihaɓe makko manama enen en fof en suɓaɓe haafise en tawaɓe en kañum e alimi en na so tawi jomum o iwde alhamdulillade alam tara kayfa no ko wawi manama hono umma o fof tomontare nde fof nde tomontare suɓani kayre hokka qur'ana o jonka kayre ɗo ene ɓurdi dardiaji e tinnade e ley qur'ana o o wi hono kamɓe hokkaɓe e deftere qur'ana ɓe fa minhum zalimun li nafsihi toñuɗo hoore mum ana woodi hen wa minhum muqtasidun hon noon hakkudeji ɗo ana woodi hen wa minhum sabiqum bil hayrati bi idnillahi ana woodi hen ɗo daɓɓe sanne sanne ne ulama o en pacciti hono aya o ele qur'ana zalimun li nafsihi o woni jomum ana waɗa ko woodi ana waɗa ko boni o woni zalimun li nafsihi muqtasidi o woni waɗi ko Allah wi ko Allah farri ko o waɗi o seli ko Allah harmini ko o woni muqtasidi o ɗum hakkundejo hono saabiq o ɗum woni o waɗi ko Allah wi waɗe ko wajimbini ko o ɓeydi he moƴƴireji goɗɗi kasen o seli ko Allah harmini ko nenno o wi ɓeeɗo fof jannatu adnin yadkhuluna ɓe fof ɓe natana aljenne sabi o wi yadkhuluna ɗeɗo jama'aji yuhallawna fiha min asawira min zahab jonka ana wawi tawi no ɓe natirta aljanna ni ana serti wono saabigo o ana wawi nadde aljanna tawi tampere fuu yeeya tampere naata dow heeɓa aljanna jirwuɗo aya hono muqtasido o kañum ɗo heeɓa aljanna ka yettota ko hono saabigo goɗɗo kasino hono zalimul nafsi oɗo natana aljanna ka caggal sarama aya so tawi o sarama ƴeewe lobbiɗi kañum e bonɗi ɗi joka jakki caggal tampireji aya kanko ɗum honni manama o naata aljanna nenno hadisaji ɗe jagguɗe jonɗe kañum aya ɗe kolli hono korka kañum e hoore mum hunde ko farri e dow meɗen honno farra e arandeɓeɓe onno honnunde en paami hen i adama so tawi a tinitiki a waɗi ko Allah wajimbini e maɗa ko a seeɗi hono ko Allah harmini ko manama haqqille ma waalo a natana aljanna sikki fof wala nam mbimi oustaz sa ƴeewi ɗum ɗo joni yo nema mawɗo noon wonande alsalama ko sa hollani ɓi adama ka sa a gonɗini ɗum woni a jaaɓi gonɗinde Allah e annabaɓe ana hasiya Allah ka sa gikkuma taƴay to jomiraɗo fo nden no moƴƴerana woodanma yeeso Allah janggo sanne ɗen saabi wakkatiɗi sa no kalduɗa ni joni ana fammina ɓi adama fof hono foti gikku mum bonato joomum sanne ay kala ko waɗi fuu foti gikku mum bonato joomum sanne tinno heddoro gikku e joomiraɗo ñaago joomiraɗo sanne sabi honno modibaɓe mawɓe Alpha Bocar en kaldini o wi nde o haali golle makko o fuu o wi an ɓural Allah ngal e am sabi sona ni Allah suɓo neɗɗo hokka ɗum ɓural wawata heɓude geɗu e alsilama ko sabi kala no waɗiri fuu ana wawi waylitade so tawi ɓural Allah ngal wala e mum sanne nden no goto fuu hana hawtorade banggal dewal mum no kalduɗani hono ɓural Allah ngal ɗon ni jomum han tugade wakkati fuu sanne eyyi so heddodike ɓural Allah ngal fuu ana wondi e moƴƴere sanne eyyo
nam on no mbirɗen joni aya o korka ana jogii ɓureje fa heewi fada meɗen nadde e banggal hono farillaji e darso meɗen garowo en kalam ɓuure ɗe tafon aya honno Alpha Hamma no mbirɗani jomum o so ana waɗa hunde nde fof faama hono ɓural ko woodi hen ko aya arande hen fof wiyama hono korka yo junna wa sutra lissaimi min al asami wa min annar aya arande hen fof o wi korka ana jeeya e ɓuure muɗum ana faabo ɓi adama hono sakkade ɗum wadde hono kulle bonɗe aya banggal junubaji ɓi adama sa hoori fo heewi hokkinnoɗa aya honnon du ana sakkono jomum o banggal yiitide so tawini o hordi ngama Allah sey ñalawma goto fof oɗo ñalawma ana sakkonomo yiite aya honnon e ley korka so tawi neɗɗo hoori aɗa andi hendu mum manama hendu hunuko ndu aya kaccolono ko woodi hen ana waylito nena ɗum ɗo mbiya ana laati honno lati koro ni honno parfait ni nokku Allah subhanahu wa ta'ala ana uura to Allah to ko ɓuri honno uurdi miskuno honno uurdata ni ko saabide kammari hono kaccol ngol na ko waylti ko ngam Allah woni ko wayltori aya honno ana jeeya e ɓuure korka o waɗi e hadisa goɗɗo kasin o wi kullu amali ibni adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajizi bihi o wi ɓi adama kala golle fuu mo golluɗa golle lobbo fuu a waɗani hoore maɗa aya sona korka o wi korka ka hono ko gaɗɗa ko wona hoore ma gaɗanɗa de sabi gattade tampere yiɗi ana catti hen sanne sanne nenno o wi korka ka kanko gaɗanɗa kanko Allah subhanahu wa ta'ala kanko gaɗanɗa o wi honno du o yoɓete du fa a e hoore ma anda a yoɓama fa jarroɗa honno o haalde o wi wala sawfa yu'dika rabbuka fatardani nenno o wi korka kanko jeeyi ko heddi moƴƴere fof gaɗɗa fof manama hoore ma gaɗanɗa eley hono eley imam muslimi kanko deftere makko nde honno o haaldi o wi kullu amali ibni adam yudaafu lahu yudaafu lhasanati ashru amsaliha ila 700 di'fin qala Allahu azza wa jalla illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli ya nenno honno muslimo kañum honno holliri ni o wi golle fof ko ɓi adama golle baraji o so tawi ngam Allah gaɗirɗa fof ana sowe iwde sappo cowe sappo yaade hono fa temeɗe jeɗɗi o wi sona korka korka o wi fa innahu li wa ana ajizi bihi hono korka ka hono jobdi muɗum ndi kanko Allahu tabaraka wa taala o heeƴa ɗi warata aya o wi ko saabide o joppi hono giɗade wonki muɗum tuujo muɗum ñamdu muɗum kañ e ko nandi e muɗum fuu waɗiɗe kammare makko nenno o wi kanko yoɓata jomum o honno no haqqi ndu wala hen honno kanko Sufyana buni o yeyna kanko o haali oɗo nokku o wi mana hono ko o wi korka ka kanko jeeyi kanko barjoto o isa kana yawmul qiyama ñande darga yuhasibullahu abdahu o wi Allah ana saro maccuɗo muɗum wa yuaddi ma alayhi min mazalimi min sa'i amalihi hatta la yabqa illa sawm mana muɗum nde so tawi jomum o jonka yeehi laharatu o yeehi o alislami o juulowo korowo ka o yaadi e toñangeji goɗɗi kasi wonɓe o tooñi naadu o yaadi e ñamale yo jande makko nde wona hono rimɗude on saga o yaadi e ñamale fa heewi banggal toñangeji e ko nandi e muɗum aya ɗum ɗo kanko hono Sufyana bun Uyayna honno o haaldi ni o wi hono baraji mo jaaduɗa o woni nangueteɗe so jomum o hokke so tawi baraji yiɗi jooɓi alhamdulillah so baraji yiɗi jooɓaɗi fo anda junubu jomum o ɓamete so fawe e dow jomum e dow makko kanko toñuɗo o wi joni noon baraji ji nangueteɗe ɗi baraji julde ana woodi hen baraji zakka ana woodi hen sadaka ana woodi hen e hijji ana woodi hen e sonogol enɗal ɗum ɗo foof sa waɗi foof manama aɗa heeɓa baraji ay ɗum ɗo fof so tawi jomum yeehi to laharato tawi ñamalani e muɗum fof ɗiɗo baraji ji nangueteɗe so yoɓire ñamale makko ɗe o wi sona korka korka o wi so tawi a yaadi e korka a yaadi e baraji korka kala baraji fof mo jarɗa no wawi nanguide sona korka ka
bara korka o wi sabi korka kanko Allah subhanahu wa ta'ala kanko jeyi ɗum saabi so wi illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi nena o wawi tawi o ɓolɗi e barajiji ɗi fuɗi ɓantama e junngo makko sowona korka nena o naatira alijini kammari korka ka ay ɗum saabi so o wi fala sabila li ahadin ila akhzihi ila akhzi ajrihi min assiyami bal ajruhu muddakharun li saabihi inda allahi ta'ala aya banggal hono korkaka neno daiman hono baraji muɗum ana taɓiti toon fe goto wawa nangude hono baraji korka e junngo maɗa ko saabide ɗum ɗo ko resata no ko Allah subhanahu wa ta'ala kanko ko gaɗanɗa kanko gaɗirɗa kammari muɗum aya hon noon kanko ana abi abdillahi alayhi salatu wassalam qala nawmu sa'im ibada wa samtuhu tasbihun wa amaluhu mutaqabbalun wa du'auhu mustajab aya banggal hono korka ana teddi e nokku Allah subhanahu wa ta'ala hono dewi goɗɗe kasen ɗe fof teddiri ni honno o haali ɗo ni o wi nawmu sa'imi ibadatu korɗo so omo ɗaani wakkati nde o ɗaani nde omo sife omo limte e ley dewal Allah woni ko o woodi wa samtuhu tasbihun aya honno so tawi omo jooɗi jonga mo deɗɗiɗi wala ko o haalata omo jooɗini en tan omo miila ɗum ɗo e hoore mum omo limte e ley banggal subbintoɓe woni hono mbiyo subhanallahi subhanallahi wa amaluhu mutaqabbalun hon noon e ley korka so tawi o golli golle goɗɗo kasen golle lobbo banggal dewal Allah gongal kasi hono janngude e ko nandi monna sakkade ɗum ɗo ɗum o taƴora ko nanga to Allah subhanahu wa ta'ala Allah jaɓanimo ngal dewal ɗum honnoon wa du'auhu mustajab so noddi Allah subhanahu wa ta'ala Allah jaabomo ko saabide kammade golle lobbomo woni e muɗum no mbiruɗani oustaz sabi sa ƴeewi banggal hono korka ka nden no ɓi adama kañe Allah tan woni ko teldi banggal korka ka naam golleji keddiɗɗi fuu nden no neɗɗo ana wawi suuɗade waɗa ɗum nden no korka kaka hakkude jomum e Allah ni woni ɗum ne ana wawi laatade no mbiruɗa ni Allah holla kañum jeeyi nden no kañum yoɓata kaɓe kolli wakkati men o wari e timmude oustaz aya eɗen mbawi fillitade ɗo gonnoɗen ɗo oustaz aɗa wawi ɓamtude ɗo gonnoɗa ɗo nde aya basola neno ɗo kalɗen cikite ɗo aya mbiɗen banggal hono korka nawmu sa'imi ibada aya korɗo so tawi omo ɗaani e ley wakkati nde o ɗaani nde on saanga omo limte e dewal Allah woni ko o woni eyi ko saabide kammare golle lobbo mo woni e muɗum aya honnoon wo samtuhu tasbih so omo deƴƴini wala fof ko o haalata aya ɗum ɗo ɗo fa joni omo limte e banggal subbintoɓe woni mbiyo subhanallahi subhanallahi aya honnoon wa amaluhu mutaqabbalun ayo golle mo o gollata o ɗum so o ɓeydi hen dewal Allah gongal kasen e ley korka o ɗum ɗo ɗo fa joni oɗo golle ɗo nangueteɗo to Allah to o barjeteɗo oɗo golle ɗo aya honnoon wa du'auhu hono so o noddi Allah du'a o makko ɗum ɗum mustajabun ko jaɓete o wi annabijo alayhi salatu wassalamu o haali oɗo nokku o wi lis-sa'imi farhatani hono kanko korɗo omo jogui seejoji ɗiɗi farhatun inda fiɗihi wa farhatun yawma alqiyama hono seeya goto ngoni jonka o hoori o ñalli o korɗo fa yii wiyama nangue muti honno enne gorɗen joni e ley leydi meɗen ni ay wayra aɗa jooɗi fa anani jonka hono malfal ngal fiɗi ay on sanga tawan jomum o seeto sanne sanne ko saabide jomum o yo tonganoɗo noon so ɓi adama wiyama fati ñaama fati jara ɗum ɗo ana way honno e tongode gonɗani aya honno fofanma won ko naggani aya wakkati joni kadi malfal ngal fiɗi nde nde naagui muti nde on sanga omo jogui seeyo sanne sanne ko saabide jonka hono ko o haɗana ko o dannanama ɗum wiyama fati o ñaama fati o yara fati waɗa banggal hono rewɓe e ko nandi e muɗum nen ɗum ɗo o dannanama ɗum on sanga nen o wi oɗo wakkati omo jogui seeyo mawgo honno wa farahatun yawma alqiyama seeyo wongo kasen go ɗum ne ñande dargal aya to woni seeyo wongo kasen go saabi kala ko ɓi adama golli ga adda ga fo hono so tawi banggal moƴƴere o waɗi ga enne e so bondi fo fuu o yahan o yiyoto laharatu
faman yamal misqala zarratin hayran yara wa man yamal misqala zarratin charran yara. Daiman eɗen kaala mbiɗen golleji ɗi golleji ɗi fof ɗi golleji lahara noon. Jono golle hono nafowomo to lahara to o enen kan dambiteten e lahara hono golle torroma o ɗo woni golle adnankejo. Yo so tawi jomum o hoori o juuli hon noon o hijji e ko nandi e muɗum so yeeto lahara to o tawanto baraji o anto neno honno so tawi jonka o darika omo banggal omo tooña yimɓe omo saama e yimɓe omo teta jawle yimɓe ko nandi e muɗum ɗum ɗo du so on maayi o accata ɗum addagano o yahan o tawa ɗum to o tawa toon golle o jonka golle nafowo toon o woni golle laharankejo golle hono torrowo o wiyete golle adnankejo. nene e ley majjum o wi wa farhatun yawmal qiyama aya seyo wongo kasen go ñande dargal so immike joni ka o yihi korkaji ɗi o hoori ɗi dewe Allah ɗe aya nen o tawan hono korka o ana jogui sembe sanne sanne ñande nden honno biruɗen baraji ɗi fof on wawi tetede sona hono korka ka aya honno kanko Abi Hurayra o fillike ɗo o wi law anna rajulan sama yawman tadawwan summa uɗiya mil ala ardi zahaban lam yastawfi sawabahu duna yawmil hisab. O wi so ɓi adama sa hoori ñalawma goto ñalawma o du naafila koy wona korka wona farilla o wi oɗo jomum o feeso o hoɗa hokka jonka leydi ndi fo adnardu hebbina kaŋe e kaalisi so o hokka nena ɗum ɗo fof latta ko hono jobdi ñalawma goto mo o hoori o sanne oustaz joni o holli wakkati men o wari e timmude nden no honno kalduɗa ni nden no ɓi adam fo ana hani jogade ɓernde sanne sanne e banggal korka sabi ɗum hunde joguide gueɗal manggal sanne sanne nden no sa waɗi jobdi mum an satti mawnude sanne nden no baraji mum o du ko reena e banggal hewtude torra goɗɗo fo hewta baraji mum baraji mo joguiɗa fo aɗa miila nguɗo ana wawi ñamde ɗo na ko nandi e mum sona baraji korka on ka ko resa noon ko reena noon hunde fo heɓata ɗo nden no seyo ko woni hen ko du hakkude ma e Allah woni ko woni sabi korka ka an e Allah tan woni ko andete ɗum nden no sirri muɗum nden no ko gatta hen ko moƴƴere mum an satti nden no hono ko mbasiɗa jama o tinno banggal himmira e korka mais koro fo tawe gam Allah woni ko hordata ay nden no waɗa du hono sarɗiji biyaɗi e korka ɗi fa ɗi kiɓɓa nden anda bonnoji ɗum e ko bonnata ɗum nden no o holliri ni joni wakkati men o timmi fadde ñande wonde inchallah waroyde e farillaji banggal korka yo oustaz aɗa wawi do anade say basula hono mbiruɗani inchallah darsuji garoye ɗi e gaɗan banggal farillaji kañi e sunnaji bonnoji ko nandi e muɗum ay rabbana atina fi dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أحسنها لنا وعاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين